بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن دونو بدفتر بيتي أخطاء المصلين بو في جولو ما دفتر من هاندي ولو إندي جولو بدو كو آرتتا جولغو ياكي جولغو كو سكتي تو جولغو يمن پات الناس ندير بو في جولو بمن نون من دي فديري إيغا سينويه nde yaali nangardam nde yaali tamamuye nde yaali ngiwam ɗo dilla hande yettoyo ha julde majum nde nonan nde fe'ano kala juule fuu juule lattiɗe farillaje nafilaje gal wakkatiji gal kala jus'iyaji man pat nde yewta ha dow mum e ko nde yewtata bo wangingo ha baɓe erreur ji goni ngam ɓi adama ha o anda ɗum o évita ɗum o hisa ɗum ta o ukko ha majum en ɗon no gondino be boofi gonanɗi yaake nangugo boofi yaake nangarɗam e nden nangarɗam kanjum man ɗum sharɗi ha julgo to goɗɗo nangarɗam ma ko wonnake kam nden julde ma ko bo automatique wonninde noon nde dañete nde wala yonki e ngam majum tammanteɗo julde mum sahete kam sharɗi sey nangarɗam mako kam laato cahiɗa ngam man kadi andugo nangarɗam laaɓɗam doole ha julan e andugo boofi foti ngaɗa ha nangarɗam man boɗɗum o anda ɗum ngam man jamu deftere man ɗo waddani en no boofi ko waɗata bakin 9 na 10 ha ko salino man nder toon wolwugo anniya ɗuɗɗum nder nangoɓe wolwo anniya wi anniya nangarɗam walla bo wi anniya nangarɗam julgo zura ko nandata be man e nden ɗo ɗum boofol nangarɗam anniya kamɓe bolwata anniya kam ɗum maturu wondu ha nder ɓernde maako heydei to ɓe ƴamimo ɗume gaɗata kam o wiyan miɗon nangani anniya kam ɗon heƴi e nden wolwugo ɗum boofol e noon ɗiɗaɓol ɗo o waddi soyde innugo Allah ha aran nangarɗam man be ragare ɗo bo limtani en jour to wari ɗon nanga man ɗo yejji tan bismako e alhaali bo ɗum giɗaɗo e noon man bo to timmini nangugo man bo zicri ngarga ashhadu an la ilaha illallah وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين ودum zikri ngarga ha sunna o yamma ɗuɗɗum nder nangoɓe kañum man jangata nga ɓawo nangarɗa ɗum boofol e noon man nder boofiji o limtino ɗo ani lismitago be zicri wakkati nangata man to ɗon nanga man ɗo latto woodi do'ayeji jangata woodi zicriji goɗɗi waɗata ɗon laara ba hunde man nde warde ha diina o yiɗo bo woɗɓe ɗon gaɗa ɗum amma ɗum boofol wala ko wi'a to goɗɗo ɗon nanga janga kaza malla tasba zicri kaza wooda nden to goɗɗo o wartiri nde o nangata fuu o jangani zicri kazawa ɗo man ɗo laato ɗum boofol laato ɗum bid'a e noon man bo o waddi nder boofi man ɗo masmugo daande yake masmugo hoore man ɗo goɗɗo o fantino o juttina masmugo man ha nanga be dande fuu ɗo man bo ɗum ɗon luuti sunna kam masmugo kam je hoore dande wonayi nder masmeteɗo e noon man o limtino nder boofi man ɗo bana boofol jowabol ɗo soyde saftugo kooli jur nder nangoɓe to ɓe lalli juuɗe maɓɓe ɗo ɓe caftata kooli kanjum man wiyete ko wonata hakkunde kooli man ɗo ɓe nastinta kooli goɗɗi ha sembiɗina ndiyam yottake ha to gigga ha sembiɗina ndiyam yottake ha to ngam rufgo ndiyam man ni ɗon kam jur ko waɗata ndiyam man wawata yottago ha caka kooli man ɗo enen goɗɗo o tefraɗo o safta nastina kooli maako e nden sembiɗina yani ko woni caka kooli man bo keccol heɓi ɗum o wi'anma jour nder nangoɓe man ɗo ɓe gatta ɗum alhaali bo ɗum ɗon nder wajibiji nangarɗa e noon bo o wi nder ko boofi man ɗo accugo lallugo teppe mana teppe man ɗo soyde harnugo ɗe ndiyam lalla deydey ha ɗe maata kam ɗum babal tekkungal yaake feere bo ɗum maran bana ceekli e nden ndiyam yaali noon ɗo yaakeji ɗuɗɗi kam fuu he'ata ha lallugo e ngam majum ha heɓa yigga suklano ɗum ɗo jur nder nangoɓe gaɗata ɗum alhaali bo annabijo alayhi salatu wassalam o laari no goɗɗo nangi suklanaki teppe mum man ɗo o yi waylun lil aqabi minan nar wone wodani teppe ha yiite nde nangan ɗo amma teppe maako man ɗo keɓata tefta ndiyam man
ɗo annabijo wi teppe man ɗo bone wodani ɗe ha yiite e noon man bo o waddi nder boofi man ɗo yankirgo to wondu goɗɗo oɗon nanga o lootinde gotel gotel yimɓe mbowi lootan tattati giɗaɗo goɗɗo o lootande tati ɗo giɗaɗo amma nde yimɓe jooti dow majum ɗo ha jur kam fu ɗo joƴini bana kanjum wiyete wajibi sey goɗɗo lootande tati e nden be man to wonɗo ɓe ndaari goɗɗo lootayinde tati o lootinde gotel tan walla o lootinde ɗiɗi to waɗayi tati ɗo ɓe jankira dow maako ɓe ndaara o waɗi aybe bana nangarɗam maako man he'ata o yiɗo bo ɗum boofol tabitiɗɗum ha sunna annabijo alayhi salatu wassalam o nanguɗo marrare woore woore tabitiɗɗum o nanguɗo marraje ɗiɗi tabitiɗɗum o nanguɗo marraje tattati e nden no goɗɗo o nangiri fuu ɗum marrare woore ma he'anan mo marraje ɗiɗi he'an marraje tati he'an e nden hanayi goɗɗo o joƴƴina sey waɗa marraje tati ndema marraje tati kam laato ɗum giɗaɗo ɗum giɗaɗo e noon man o waddani en no bo jeetataɓol man ɗo al israfu fil ma fantinago ha ndiyam fantinago ha ndiyam ko wiyete sunna kam goɗɗo o hutinira ndiyam pamaram ha nangugo hutinira ndiyam pamaram ha nangugo ko nandata be mut ko hewata newe ɗiɗi e nden ko nandata be mut ɗum man ɗo ɗum he'amo e nden amma ko laati ɗon waɗa ɗuɗɗum nder nangoɓe fuɗɗo kutinira ndiyam jur tawa goɗɗo o nangira butaru mumru feere maako tawa goɗɗo o maɓɓita robinet oɗon nangani noon ndiyam man ɗon rufa to ndoɗam taɓete kam feere kam bokkotiru ma ɗam yettoto fuu o picca piccano ɗam ha nangugo e nden ɗo ɗum luɗɗum sunna ɗo ɗum nder boofi ɗum woni e noon man bo o waddi nder boofi man ɗo wañeego wolwugo jur nder nangoɓe ɓe ndaara to goɗɗo ɗon nanga ɗo ta wolwa wolwugo man ɗo aybe wolwugo man ɗo gañaɗo o yiɗo bo wara ko haɗi wolwugo to goɗɗo o ɗon nanga waɗaka o yewta malla o wolwa nden wala ko wari ha majum to goɗɗo o wi wolwugo man gañaɗum kam nden kam ko o haɓɓi man ɗo ɗum boofol ko o haɓɓi man ɗo ɗum boofol e noon man bo o waddi nder boofi lattiɗi ɗon gaɗa man ɗo wongo henditode goɗɗo wara o ɗon nanga amma latto ha terɗe maako ɗe nangarɗam man ɗo woodi ko faddoto ndiyam haɗaɗam memtirgo be tergal majum waddi misal majum ɗo bana ko rewɓe gaɗata bana verni ko nandata be mum ha dow peɗeli e nden ɗum latto bo ɗum woodi jirmu ɗum woodi ande ɓandu deydei to a hefi ɗum a heɓan hunde ha majum e nden kam to ndiyam waroy memata ɗum kanjum man ɗum faddoto ndiyam ɗum haɗa ɗum yottago ha peɗeli majum nden ɗo kanjum man bo ɗum boofol yama ɗum waɗa nangarɗam man he'ata ha julgo enen rewɓe julɓe sina ɓe pintana ɗum ko ɓe gaɗata ha dow peɗeli maɓɓe ɗi kosɗe ɗi juuɗe fuu kanjum man to yaake nangugo waɗi malla yaake giwam waɗi tawriɓe be majum kam sina ɓe kifa ɗum ngam ndiyam heɓa yettoyo ha to noon waɗayi kam lattoto nangarɗam maɓɓe man ɗo ɗam nakkisiɗam to giwam bo giwam man lattoto nakkisiɗam hatta wi'ama nangarɗam man sahatako e noon man bo o waddino mi ɗottanmo ha ɗo man darinoɗen kadi jotta kam ko lutti ha timmitinen ha nder boofi man kam 11 itigadu mashru'iyati tarki tanshif haɓɓugo yani sar'ego accugo yiggugo terɗe nangarɗam ɓawa to goɗɗo o nangi o timmini foti o yigga terɗe maako be leppol be mouchoir ko nandata be manna o yigga yeeso maako o yigga terɗe maako man waɗotona walla waɗatako o wi jur nder yimɓe ɓe ɗon ndarayo non man ɗo waɗatako to goɗɗo o nangi kam ta o yiggo itta keccol man ɗo inama o acca banni e nden o wi jo'ingo banni man ɗo ɗum boofol diina wi'ayi ɗum nden to goɗɗo o nangi ɗo foti o yiggoto o yiggoto be mouchoir maako o yiggoto be serviette maako ko nandata be man to yiɗi o yiggoto wala kaɗol wari ha majum e ngam majum o wi woɗɓe nder juuloɓe ɗo ɓe jaɓata yiggugo ɓaawo to ɓe nangi man ɗo ɓe ɗon jo'ini bo kanjum man ɗo ɗum sunna acca keccol man ha ɓanndu man ɗo ɗum sunna e nden woɗɓe bo mbi'a kay bana yaake ceeɗu kam boɗɗum goɗɗo acca bana yaake dabbunde bo goɗɗo yiggo o wi ko wiyete fandare ha masala man kam tabiti annabijo sallllahu alih wa sallama ɓaawo o yiwake
kanko man o gigguɗo ɓanndu maako be leppol ɓaawo o yiwake man ɗo o gigguɗo ɓanndu maako be leppol bana waɗi ha Salman el Farisi annabijo sallama o nangi e nden faqalaba jubbata suuf o wayliti toggore maako nde suuf bana ɗum coton jaɓan yiggugo ɗon no dow maako e nden o wayliti nde bana ngal ñoƴƴimaare o yiggiri ɓe man yeeso maako yiggiri yeeso maako ɓe jus'u ha toggore maako nde o ɓornino nde la hadis hasan akhrajahu ibnu maja o wi e noon man bo garɗum ha hadis ibni abbas yani o ɗon holla yapendo maako biyeteɗo maymuna kañum man lattake nder ummahatul muminin nder koreji annabijo sa sallama ɓaawo annabijo yiwake maymuna man wi gaddanmomi bana lumce yake o yiwi man ɗo annabijo o lorni limce man oɗo fiɗɗa ndiyam man be yani be juuɗe maako o jaɓay o yiggi yo woɗɓe nder haɗanɓe man ɗo ɓe mbiya ɗo kanna hadis man na ɗum dalila goɗɗo ta yiggo nabijo man yiwake kore maako waddanimo ko o yiggoro man ɗo o hutiniray ɗum innama o laati o ɗon fiɗɗa ndiyam man be juuɗe maako e nden o wi ɗo man kam ɗum fayidata ɗum asli ma lattago maymuna man waddanimo man ɗo ngam andi oɗo hutinira ɗum ha marraji goɗɗe oɗo hutinira kanjum waddi innama marrare nde kayre man wiyete o hutiniray ngam sababu nder sababuji e ngam man ko ɗum fayidata kam fuu ɗum dagi ɗum to goɗɗo yiɗi ta yigga dagi ɗum bo to goɗɗo yiɗi yigga ɗum kuuje ɗiɗi ɗe pota e nden ɓaawo man bo o waddi nder boofi gaɗanɗi man ɗo accugo ruknuwol her ruknuji nangarɗam ngol kam na tullidi fuu kadi goɗɗo o nanga amma farillawol nder farillaji nangarɗam o acca ha nangarɗam maako latto nangarɗam man farillawol goɗgol waɗa en andi o wi farillaji nangarɗam bo anniya ɗum mbinoɗen ha ɓernde wonata loodgo yeeso loodgo juuɗe wadde ha coɓɓuli masmugo hoore loodgo kosɗe e nden bana ha masaba malikiya kam kadi nawal fawr tokkidirgo bimana nangarɗam man ɗam waɗi her wakkatiyel gotel ta ɗum taytayne ɓe yiggugo o wi nder ko sunata woɗɓe nder rewɓe ɓe ɗon acca yoga farillaji limta ɗum nder farilla man ni bana yeeso masalan ngam woodi pawneji goni ha yeeso ma teddomo masine ha o loota yeeso ma ɓaawo o hebbinigo be pawneji ɗo warta imma o lootata malla bo lootgo man warta o yiifo galɗo o acca ɗo o yiifo waɗan je ittugo sirfutu ko o waɗi man ɗo ha larande sharia kam yeeso man lootaki o yoɗɓe nder rewɓe ɗum ɗo yetto ha waɗa banni e noon man bo o yoɗɓe nder rewɓe man bo ɗon jotto masmata hoore mum masmata hoore sababu man bo ngam hoore man ɗo o wulino gasaji man be yiite e nden ɗiɗo ɗiggi ɗiɗon mbooɗi masmugo man ɗo o laara wonna malla bo o sancake hoore man masmugo man o laara jillan yama ko huwi ha hoore man ɗo o joɓɗo saman caɗɗo ha ɓe gaɗanamo ɗum woodi nebbamji caɗɗi o waɗi dow toon produit ji caɗɗi o waɗi dow toon masmugo man ɗo o laara ittan produit majum e nden warta ɗum teddo mum ha nangarɗam maako man ɗo warta o masmata o wi kadi mi anda noyi dagirantoɓe nangarɗam ɓaawo ɓe acci faril yogga farillaji noyi nangarɗam man ɗam heƴiranta goɗɗo ɓaawo yogga farillaji o waɗayi ɗum alhaali bo allah limti ha aya nangarɗam man ɗo farillaji man nassi kanji man ɗo ɗi loote e nden ɗi allah limti man ɗinni goɗɗo o nanga amma latto woodi ngol o waɗay ha nder maaji nden bo nangarɗam man latto keyɗam julda be majam julde man he'a kam na wala no ɗum waɗira e nden o waddi nder boofi man ɗo bana ɗum boofol ragarewol o waddi ha boofi pottaɗi dow muɗum o wi istibabu qira'ati suratil qadri salasan ba'da al wudu yiɗeego jangugo surawol inna anzalnahu ɓaawo to nangi man ɗo janga inna anzalnahu marra tati o yiɗo bo woodi woɗɓe ɗon gaɗa noon bal mbiyama ɗum giɗa ɗum to goɗɗo o nangi ɗo o janga inna anzalnahu marra tati woodi woɗɓe ɗon gaɗa malla bo ɗon mbiya ban noon man ɗo o wi woɗɓe kam nder fuqahaw en nder lencitittoɓe ha fikhu kamɓe man ɓe mbiya noon man ɗo giɗaɗo ɓe gaddanan bo bana hadisewol anas allah yerdo mo anas man bo ɗon lencita ɗum ha annabi sallama to goɗɗo o jangi ɓaawo nangarɗam maako inna anzalnahu ɗo marrare woore o lattoto nder siddiqin en
nden siddiqin en kamɓe man ɓen wiyete sey annabo en ɓurata ɓe kamɓe man ɓen wiyete darja garan ngal ɓaawa annabaku wo man qad aha marratayni kutiba fi diwani shuhada to o jangi marraji ɗiɗi bo o winde ha bana liste saydiɓe e to o jangi marraji tati bo Allah moɓanmo bana moɓirta annabo en e nden ɓe ɗon gadda hadisewol bana ngol ɗo e nden ɓe mbi'a ngam man ɗum giɗaɗo e nanɗo ngol banni be mana magol bo na waɗan noon kadi to siftori kam na darja man towka o wi amma imam sahawi goto nder modiɓɓe hadis mawɓe suklaniɓe moftugo hadis ɗiɗi cahaki ha babal gotal modibbo man o wi hadisu qira'ati inna anzalnahu akibal wudu la asla lahu o wi hadisuwol janga inna anzalnahu man ɓawo nagarɗam ɗo ɗum hadiwol ngol wala asli ngol wala asli mana ɗum hadisuwol calotongol ha dow ɗemɗe noon yimɓe ɗon bolwa ɗum ni noon to a loraki ha defte sunna man a ɗaɓɓitingol ɗo a tawatangol ngol wooda e nden kam kañum ɓe mbiyata hadis mawdu ɗum hadisuwol ɓe mana kasangol noon ngol sahaki ngol tabidayi e nden kala ko ngol eftingol wi fu hutinirtake kadi nden ɗum hutinirtake enen kadi ɗo ɗum boofi ko waɗata bakin 13 jawmu deftere o mofti ɗum woɗɓe nder nangoɓe ɗon pe'o ha goɗɗi ha nder boofi majum nden ɗum waɗa kadi ɓi adama o rento kadi to woodi boofol ngol o tawi oɗon wondi be mumma o fama ɗum boofol o dayito to woodi mo o andi woodi boofol waɗata o nasiyanu ɗum ɓe hakkilo e nden to wala bo kadi o ɓesda fintugo ta o ukko ha yoga boofi piyaɗi man ɗi o ɓawaɗon bo o waddananen inchallah boofi amma ɗum ɗon mari luure ha modiɓɓe woɗɓe maɓɓe ndara ɗum boofi woɗɓe maɓɓe bo ndara na ɗum boofi ɗin bo o tammi waddugo ɗum en tammi yani jangugo ɗum ha ko titi inchallah wallahu taala alam wa sallllahu wa sallam wa baraka ala nabiyina muhammad wa ala alihi